Jooni noon mbiɗa anndi an e Abdoul Aziz Diallo on ngollidii ko heewi, on ngaddi ko heewi. Mo winndii du, sabi wonaa hono gollii ni hokki ñaandu e yardu. Mo wallisiike dewte, mo winndi dewte. Ɗum ne ko mbaawɗaa haalande en jamaa o faa ɓe faama. Eey, ko adii fof, o woni sabaabu omo yoɓatnoo jannginooɓe fulfulde, centre d'alphabétisation, des centres d'alphabétisation, o waɗi ɗum animateur en, omo yoɓatnoo ɗumen, njaha njannginoo e gure. Min mbeɗe jeyaa e fuɗɗuɓe ɗum. Min mi janngini duɗal Pale lebbi 6. Kanko yoɓatnoo amin. Eywa, mbeɗe wonnoo e Oumar Abou Yero Daay, o waɗi toon kadi duɗal to Lewe Deleyma. Oon kadi omo yoɓatnoo ɗum. Caggal mum o rokki amin duɗe, mbattumi jannginoyde Jamweli Raŋaaɓe. Ɗum ɗon fof kanko yoɓatnoo. O waɗi duɗe haa heewi ko adii hannde. O winndi defte gila e puɗɗooɗe jaŋde fulfulde. Oon sahaa kanko e Ñaali Buri Dikko en, kanko e Guro Jal en, ɓe mbaɗiino defte gadane ne mbiya Jande. Ɗum ɗon kamɓe puɗɗi ɗum e nder Mali. Hitaande ngiwami Côte d'Ivoire, tawmi ko ɗeen defte njalti. Eywa, o gollidi kadi e Belko Moussa Bari. O gollidi e yoga e daraninooɓe fulfulde. Eey, mbeɗa anndi ɗum, mbeɗa humpitii ɗum. Ko wonaa ɗum ko, kanko Abdoul Aziz, o daraniima pulaagu to Tabital ga, ɗum kam alaa ko kumpaɗaa heen, sabu enen ngondunoo heen. Eywa, so ɗum ɓenni, o winndi defte, defte taarik leydi ndi, o winndi. Nde wonnoo kadi ko historien, ko daartiyanke. O witti gila e baam makko ko chef de canton, archive aji keewɗi ne toon ngonnoo, o yuurniima ɗi. O golli kadi gaynam to Bibliothèque nationale du Mali. Ɗum waɗi kadi o yuurniima toon document ji keewɗi, binndanɗe keewɗe ɗe archive colonial accunoo ɗo. O ƴetti ɗum, o huutori, o yirli leydi ndi, o neli amin minen e koye amin. Won ko ngaddanmoomi heen ko heewi. Wonaa miin tan ne, kala mo anndi ne jogii ganndal, o yettiima ɗum, o naamni ɗum walla o nela ɗum, yo yah to wuro to, o naamno profil historique wuro ngo, daartol wuro ngo, min ngadda, min ndokka mo, o hokka amin huunde. Eywa, hono ɗum e hono ɗum gasata, haa o waawi winndude deftere dariinde e naange Sayku Umar, haa yetti naange Aamadu Sayku, haa yetti naange Arsinar laamu tuubaak, haa yetti jeytaare leydi Mali. O winndi kadi deftere wonnde, nden ko beytol gorko gooto, golwole baɗannooɗo fof omo haalannoo ɗum, o winnditiima nden deftere kadi ko beytol wonnoo, o watti ɗum deftere. Jooni o wonnoo e deftere wonnde, ndee ɗoon o wonnoo ko e waɗde heen deftere ndee ɗoon ko Fulɓe mbii, hono les proverbes peul. O yiɗi kala ko haalaa e Pulaar, sababu ko haaliraa ko o watta ɗum e français. O fuɗɗiima nde o gaynaani. Mi haaldi ɗum e Mamoudou makko, wi so Allah jaɓi, ma waɗ feere deftere nde nde timmine, min mballondira heen, so nde yalti wona mémoire makko. Yimɓe ciftora mo sababu nde nden caggal nde o wirni. Nden haani golleede ko caggal makko. Miin e hooram o neldi kam ɗereeji, ɗum ko asko. Koreeji amin fof, ɗi o winndunoo e ko mbinndannoo mo mi fof o renndini, o neltiri mi. O wii kam kanko ko lekki daande maayo, so yanaani hannde yana janngo. Ɗum noon yo min mballondir heen mbele ma deftere ndee ɗoon feewne. Ndee ɗoon ne kadi ine e projet. Nden ɗoon holla.